We have gaps of policies, we have gaps of infrastructure, gap of services, gap of framework, natural resources management, and whatnot. To min waɗini ɓe geene, min waɗini ɓe ndiyam, sai min tefana ɓe lekki fahin. Nda ha on warata to dabbaji mon ɗon mari kuje ɗo wara on heɓa lekki. Nokkure ɗo ɗum asbiti dabbaji on en wala irin man ha leddi ɗo jotta. To amma alhamdulillah L-PREES nde wari ɗo valliti nyiɓi ha ɗo ni ɗo. For us in L-PREES, we will do all it takes to increase productivity, particularly for pasture, because water and pasture are the major ingredients for dairy production. L-PREES valliti amin, min heɓi ndiyam, min ɗo yarna dabbaji amin ko hani, min heɓi bo inji ɗum min namata geene, min vallita dabbaji amin be man. To a laari hato nda tenkiwa feere manga a laari ɗo joga ndiyam be sola L-PREES on wari waɗi bo na ngam waɗi min tan, waɗi min be waynaɓe keddiraɓe amin woni hato pat. Jotta min anda kadi na'i muñata himɓe jara ko himɓe jarata, na'i muña ko geene jarata ko lutti muña, min paamay tawon. Alhamdulillah, jotta ka a waali e suudu ma a sewto a ñallida be ɓikkonji ma wala damuwa feere, seede maɗa sati se a ya ittana goɗɗo ittintama no yata hoosa ko seede maɗa. So that's what L-PREES was designed to attend to. Geene ɗo heɓe bakkeje ɗiɗi tan, wato geene ladde be geene remaɗe. Ha lesdi Nigeria geene remaɗe ɗo famɗi, ha yake geene ladde bo ɗo famɗita nde weeti fuu. Dalila nde weeti fuu yimɓe ɗo ɓesda, gure ɗo yajjine, hawtade be ɓilla wayluki gelle. Anniya be jabruɗe satuɗe ɗo mare haaje hoosego wakkere sattingo ndemri geene ha lesdi nin, so ni ɗum yiɗi henanki dabbaji nyamdu ndungu be ceeɗu. Taskaraji ngurtinama ko saali ngam fesinanki dabbaji nyamdu ndungu be ceeɗu ha lesdi Nigeria, amma ɗi keɓai nasaraku. Ha taskara caalika en daari no L-PREES ekkitini waynaɓe ndemri geene, ha ɓe kiriti dow ase geene fuu remete bana no nyamdu remirte, ha ma ɓe kuufi ndemri geene. Jotta kam to gaynako yiɗi remugo geene, ha toye o heɓata awdi? Taskara kaɗo hokkan jawabu dow majum. Jotta ka nde waynaɓe kiriti geene fuu ɗum hunde remetende on, to ɓe giɗi aawugo geene ha to ɓe keɓata awdi. En gi'an no L-PREES taskitani waynaɓe dow no ɓe keɓrata awdi geene be koyɗum ha nder taskara kaɗo. Ngam tabitinki feesuki awdi geene, Adamawa L-PREES haɓɓidi famral be kompaniwa kastanga dow remuki geene, wato Dabareji Farms, ha wi'ugo Mr. Alpha Sekondi, ardiɗo Adamawa L-PREES. Now we have somebody that is already into the production of pasture. He has balers, he's a commercial pasture producer. Bako L-PREES fuɗɗama woodi no durowo goɗɗo marɗo kampaniwa laatinga maskinga aawugo geene mbi'etenga Dabareji Farms.
ngam wallutugo kampani man waɗi L-PREES ɗon hawti huuda e maako ngam feesingo durooɓe geene. Ɓoyma ma o hokki L-PREES saabere nde njajirka muɗum hewtan piyande 50. Min ɓadake fuɗɗugo awre geene haa ton. It is expected that he will commence planting on or before the end of this month. So that is how far we've gone in pasture production. Alhaji Abubakar Umar Sadiq on mari company wa Dabareji Farm. Jamanu waddi hikimaji ɗuɗɗi no himɓe hakkilinta dabbaji mum na seto yari wahala. Jamanu waddi no himɓe hakkilinta dabbaji mum ɗuɗɗum na seto o haɓi ko o hooli be remowo. Daga a wari a laari min remi geene ndungu, min wa'i geene man, min heɓi awdi, jotta bo ceeɗu wari, min ɗo habda remugo ceeɗu bo. Nane himɓe wala no numa haala remugo geene ceeɗu sey marori. Jamanu waddi hande ceeɗu min ɗo rema. Kala mo laari ko min waɗata fuu andi fewre waddata ɗo kam. Ndiyam a laari ɗo ceeɗu nda ɗum ɗo ngerew, amma nda ndiyam ɗo waɗa. Min ɗo waɗa bo ngam min rema geene amin, min yarna, min ñamna dabbaji amin, min hisa semtende caka amin be derɗiraɓe amin remoɓe. Company L-PREES wari ha Adamawa, wari mofti amin min waynaɓe, ƴami amin ɗume on matsalaji amin, min jooɗi be maɓɓe min vindi ɗume on hani ɓe waɗana amin. To alhamdulillahi ko a laari hande ɗo L-PREES on, ko a laari hande ndiyam waɗata ngam min rema ceeɗu geene ɗo L-PREES on. To a laari hato nda tenkiwa feere manga a laari ɗo joga ndiyam be sola, L-PREES on wari waɗi bo na ngam waɗi min tan, waɗi min be waynaɓe keddiraɓe amin woni hato pat. To a laari fuuna be hirna, woyla be fombina, ha a laari haɗo pat dabbaji a larata. Dabbaji ɗo bo ɗaɓɓitan ko ñaama, ɗaɓɓitan ndiyam yara. Vallinde L-PREES waddini amin ɗo, inchallahu vallitan remowo, vallitan ngaynaka. Min yetti ɓe, ndikka bo ɓe ɓedda. To ɗo kam na a yi ɗum ɗo vindi, to en yahi ha company man a laran komin haɓɓi man ɗo vindi L-PREES. Buhuji amin min waɗi awdi ɗo vindi L-PREES. Min L-PREES waddai vallinde kam na wala min vindira inde. So wallinde ɓe waddi kanjum on min waɗi. Min ɗo toraɓe bo ɓe ɓedda waddugo, ɓe ɓedda nastugo labbaje, ɓe tawa himɓe ɗon fulɓeji men feere, ɗon waynaɓeji feere andaɗo, amma bo ko L-PREES fuɗɗi mi tammay waɗi duuɓi 4 ko L-PREES fuɗɗiri ha Nigeria, amma no ɗum jahangal man yahirta ɗo inchallahu dow ɗo duuɓi seɗɗa wala mo andata haala L-PREES, wala mo bote L-PREES yottatamo inchallahu. Sa mi fuɗɗi miɗo rema geene, himɓe feere ha amin ɓe wiya ayya laaru le oɗo ɗo bo na butali ni, na marori ni, na gawri ni, way geene remata. To hande ɗo ɗum wari wahala komi waɗanno duuɓi 3 ko saali, L-PREES nde wari laari komi waɗata on, ɓe ɓeddiniyam be wallinde ɗo. Min ɗottora ko moye bo mo mari haaje remugo geene, mo mari haaje hakkululugo dabba, to o lorni hakkilo mako o wari ha ƙungiyaji woni ha les L-PREES, inchallahu nafan mo, nafan iyalu mako, nafan leddi fuu. To alhamdulillahi miɗo ƴonitira remoɓe, miɗo ƴonitira waynaɓe dow ɓe wara ɓe botan bana no en andi iyende fu ɗo toɓa, wakkere feere ɗo heɓa, wakkere feere heɓata. En aybata jawmirawo bo L-PREES ɗo wari neɓay, ngam majum kala mo mari haaje wallinde pat, walaw ha Adamawa woni, walaw kala jiha ha North East pat, o wara o nasina hoore mako ha kungiya, ha clustaji woni les L-PREES nafan. To heɓay hande o heɓan jango, to o yi'ay mo heɓi Kenya o yi mo heɓi hande, ngam damiɗo mi heɓi, miɗo botira bo inchallahu nafan men, nafan leddi men. So ni awdi laati ha juuɗe remoɓe ndi ngam sorrugo heɓa riba, ndi feesan ko ɓaawo kuuɗe L-PREES timmi fuu. Adamawa L-PREES hokkiyam jarfu mi supta mi yahana hoore am ha nokkure nde ɓe ngaɗi ko ɓe ɗo dow waɗanki waynaɓe kuuɗe wallinde fuu nder diiwal Adamawa. Ɓaawo non ɓe dokkiyam mota be laanyowo. Musta Atenka John, jami'ijo Adamawa L-PREES hakkilanowo bayanu wato communication and ICT ɗo wiyam yaari ha mota man.
mi suɓi yahugo laara kuuɗe ndiyam wato bohol hutinirowa nange je Adamawa L-PREES waɗani waynaaɓe ha nder hukuma pamara Gire. Iga office Adamawa L-PREES min maggi dow boale nder Jimeta, nden min eri malla bo min kuuli maayo Benue, min joofi buwangal tankangal, min maggi dow ngal lesdi. Min caali balɗe waynaaɓe feere-feere. Ha ragare min jotti rumde waynaaɓe laabunɗo. Waynaaɓe ha laabunɗo kumpitaka garki am, amma yi'uki mota L-PREES waɗi ɓe ngari ɓe taɓɓiyam. Mi silmini dow mi bandiraaɓe maɓɓe pullo on, na e andinki ɓe ko waddiyam, wato laarugo kuuɗe wallinde ɗe L-PREES waɗani ɓe. Waynaaɓe laabunɗo jaɓɓiyam juuɗe ɗiɗi, ɓe njaariyam ha bukkaaru. I'm back home. Mi warti wuro am fina tawa nder bandiraaɓe am. Iga ɓaawo mi hiriti ɓe teddiniyam on dalila seyo ndiyam ɗam Adamawa L-PREES waɗani ɓe. Mi wayri nastugo bukkaaru kombi duuɓi 13, amma nde laatake hunde nde taguroni on, mi nastiri ndu koyɗum. Mi tawi hunde dondonu fulɓe ha nder bukkaaru man, wato jangirde Alqur'ana ceninde. Ha yaake min ɗo jooɗi nder bukkaaru man on bo, mi maati ɓe ɗo andina rooɓe dollanami kosam ɗam ɓe ɓiri. Ɓaawo kofngol ɓe tefi mi waɗana amin do'a. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Nonnon bo ɓe gaddaniyam kosam ɓiraɗam e pendiɗam, ngam holluki ɓe ko ngam miɗo jooɗi ha birni mi yejjitayi fina tawa fulɓe. Kanjum waɗi mi hoosi burwirgal mi wurwi kosam ɗam ɓe gaddaniyam, fodde mi wooɓa. Non man ɗo fottani ɓe. Laabunɗo laati nokkure marnde waynaaɓe sulluɓanko'en be na'i maɓɓe ɗuɗɗi. Nafuuda wallinde nde L-PREES waddani nokkure man fonditittako ha wi'ugo Alhaji Umaru. Nane min ɗo piida e saɗirmaji ndiyam, kil jonta ɗum woodi dama masin. Min nani belɗum, min getti, min e dabbaji amin min keɓi ndiyam jareteɗam, ngam nane sato min lawɗini faago labbare wonde hidde ko min keɓa ko min jara. Sato min jaari dabbaji amin ha wendu min jarnaɗi ndiyam, ɓawo to min dilli min goɗɗini. Jonta kam nda ndiyam waddama ha ɓaale amin, min jarda e dabbaji amin min getti. Amadou be Sa'idu fuu andini no ɓe gonno fodde ko wallinde L-PREES warana ɓe, be jotta nde ɓe keɓi wallinde nden. Kahe a kawo su muna wahala sosai. Ngam hiddeko ɗum waddanamin ɗam emin torro sanne, ngam rewɓe amin e ɓikkoy amin yaha dayɗum ƴogoya, nden marle amin e torro hiddeko heɓa jarnam, ngam caangol e daayi. Amma jotta nde Allah waɗi Adamawa L-PREES waddanimin ndiyam jarnay emin getta ɓe. Nani no emin jiida e ɓilla ndiyam ɗam min jarata be ɗam nayi amin jarata, amma alhamdulillah jonta Adamawa L-PREES wari waɗani amin bohol kutinirowa be nange. To nange wurtini ndiyam ɗo feesi, ko moyejo fuu ɗo waɗa no yiɗi be majam. Adamawa L-PREES tiggi komiti jonde jam ha nder hukumaji pamari 21 gonɗi ha diiwal Adamawa, nga wallitiggo jonde sulhu be de'ende hakkunde waynaaɓe e remoɓe. Ko ɓe on laati wakili en komiti man, nda Musta Alpha Sekondi. We have formed Farmer Harder Conflicts Committee in the state. This committee is chaired by the Honorable Commissioner Ministry for Livestock, and members of this committee. Kuuɗe L-PREES haɗay tan dow feesingo durooɓe ndiyam, mooɓi findingo narral hakkunde durooɓe e remooɓe, hawtaade e tiggugo lise e hakkilanta durooɓe e remooɓe les karnogal komishinaajo mo nguure dabbaaji laarani
enanta memba en luttuɓe bana mobgal mi yetti Allah be woɓɓe. This committee is a standing committee. We have been receiving calls from some flashes across the state, and we've been so much proactive too in responding to these calls. And of course, it is paying for us. Relatively, the state is calm as far as farmers' crisis is concerned. Usman Liman Demsa ɗon nder committee man. Ɓe wanni amen training ko bo ɓe wanni amen ɓe hollo feere feere na go'o na ɗiɗi na tati ɓuri ko ɓe limta min ɗaɓɓita waynaɓe ɓe ɗaɓɓita remoɓe min wara min hawta min jooɗo ɓe wanna amen ɓe holla amen da bote dole ɗum sendirta hakkunde durooɓe be remoɓe ɗum sendirta ɗum ɗon Allah tagi ɗum ɗum ɗon huuda dow leddi woori nder leddi woori dole ɗum wonda ngam man ɗume ɓuri waadugo amen da ko waɗata amen ɓurna fof haala ndiyam haala burti haala degorle haala duumirle ngam man at least ɓe habdi ɓe waɗi minimising ɓe usti ɓe walliti amen ɓeɗo holla amen bo dano min tokkirta o muñana o muñana o lesana o lesana o heɗita o min famotira ngam min heɓa jonde jam caka amen min heɓi pamotiral caka amen bo jotta min ɗon narri min ɗon famotira min ɗon waɗa meeting kona be maɓɓe ñande feere min caka amen ha community ji amen mi ewna meeting ji min jooɗa min yewta min heɓi pamotiral sosai be jawal ni to nasti amin noppi min ɗe ewna hoore en kala local government pat ɗon mari hoorejo kala ƙauye fuu labbare fuu ɗo mari hoorejo ɗo mari wakkilijo amen wakkere remoɓe be wakkere durooɓe ngam man feere na sey to min yahi min ɗon ewna ɓe tan ɓe ɗon ko moye ɗo mari namba bandiko mum sey ɓe habda ɓe yaha ɓe laara ɗumi on fe'ata gesa on ɓe bonnina ko dabbaji on remoɓe nawni ngam man ɓe hawta ɓe yaha ɓe laara ɓe hokka ɓe muñal ɓe holla ɓe useni ɓe waɗa muñal to yotti ɓe wawi ɓe yaafi ɓe yaafa to yotti sey to ɓe yoɓi bo ɓe waɗa ɗum deydey kima no handi ɓe yoɓa ko moye hakke mum ngam ɗo heɓa jonde jam. Ko se ko wala L-PREES heɓi nasaraku hebbitingo sharɗuji laatiɗi ha nder dangrangewal L-PREES tataɓal wato National Resource Management. Woɓɓe nder waynaɓe kuufi aawuki geene hunde bo nde waɗi ɓe koytini eggudu. Komiti jonde jam bo walliti ha waddugo famfamtiral e jonde jam hakkunde waynaɓe be remoɓe. Albarka ɗo ngurdam ɓosiɗam ɗo tamme nder duuɓi garoji. Feesuki nyawtorɗi dabbaji hawtade be heɓango dabbaji bate faddago nyawuji laati hunde on nde tabitinta feesuki dabbaji ha lesdi. Hakkilanki njamu dabbaji be mo'itingo luuɓe dabbaji man ɗum hunde on nde heɓi samɗinore e wallinde Adamawa L-PREES. Ha nder taskara yeeso ha en gi'an wallinde kimmininde nde L-PREES wato National Coordinating Office waddani njamu dabbaji ha diiwal Adamawa be nyiɓugo asibitiru dabbaji bana maaru ha fattude Jambutu nder Jimeta hukuma pamara wayla yola. Ngonde be amin.